Pulaagu ngu fof salminaama. O wiyaama purlungol jibi. Woni ɓirɗam yottaaki kaaɗam, o woni leele. O wiyaama purlungol jibi. Ko addi purlungol jibi? Ko worɓe fulɓe aynaaɓe sippooɓe ndennduno, noddi wambaaɓe fof, waɗi ɓe na invitation. Ɓe njaggi gaay, ɓe mbari e wuro wooto wiyee Lumbol Jibi. Ñande wambaaɓe minen fof min ndenndi, min peesi ngol ɗo ɓoggol, min mbii ngol purlungol jibi. Aduna woni tan ko ñalaa, tawi neɗɗo gollaani hay dara haaltaake. Sa wi noon woyami jawdi, jawdi ma hoto woyam, woy hoore ma, min mi wona, mi wuurdete kono mi wona mayte. Ɓe mbi jikkuɗo ma woppu, jikkanaaɗo ma woppa heen, kono bakiiɗo annda. Moussa Harouna Boubou Alor, Mboɗeeri Diallo, Sidé Diagne, Sidé, Sidé ñawre ñalaani, gawde alaa heen konta, ñiiri Allah acciri. Mboɗeeri Sembo waɗɗo wiyete Galil baɗɗo baaraari. Wiyete ɓurɗo ñaantooɗo bakaaji. Ñaanto faɗɗa ñaage rokka haɗe jaje holla biri holla nawanaaki jeeñol. Ɗo noddi Boubacar Amadou Samba Dadde Samba Diri Adam Toɓi Wuurde Bano Samba Cuumanaajo. Demba Jamila Dolu Cuwa Demba kadi Birom Jidda Aissata Fatiha ma jam selli a wiyete Jabba Samba Cuuna Pullan jooɗi nokku mum wiyee Jaamu. Ɗo noddi Moussa Ibra Hammadi Kajjata. Kumba Maysa Faati kadi Birom Jidda Aissata Fatiha ma jam selli a wiyete Jabba Samba Cuumanaajo. Wiide galle ne woɗɗi yile kaar dogane jooñe, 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 ñawde ñalaade. Pullo tan jooɗi wiye Faalaya. Kañum e Amadou Moussa. Ɗo noddi noon Pullo Baylo, Abou Demba Coyel, Saraji Sa Calam Baye Hamme. Wiyetee Baara Tikka njamndi haala goonga, baɗoowo njamndi ko welaa fof. So a jaggii menkeleeje kaŋŋe 10 a rokki ko Bayla wi ɗum yo tafal yimɓe ko jala walla jammbere anndu ƴettu waawa hade bonnude kaŋŋe ma. Njaay. Ɗo wiyama Mali Sadio. Aɗa anndi Mali Sadio jeyi ɗum ko worɓe subalɓe e rewɓe subalɓe. Ɗo noddi noon. So mi hoɗi Mali Sadio. Baaley Gay ko ɗo woni Mali Sadio, yarima e gomoyre yaata maalaɗe kaya. Ɗo noddi taaniraaɓe Farba Demba Hamman, Jobbo Malal Samba Demba Paate Njenngen. Ɗo noddi noon Ceerno Beles Ñas. Ceernal seernaaɓe waɗi Allah waliyaaɓe tikka moƴƴal te wiima nder rimoso hoyno baade haaɓe Allah jeygu Umar al Muminina. Mi wiima kay albarka Seydi Ñas, wiyetee rutta ɗereeji, wiyetee wona winnda ŋaaño. Wiyetee yarima e gomoyɗe yaata ma laaɗe kay cubal gaw hakkunde safe waɗi jara illu wiyetee tikka maayo weño.